Hen kam musiɗɗo jento nana. Daande faaya yimɓe ɗiɗo. Okkorɗo nde nde ñaami haa nde haari e ɗeɗɗuɗo nde haa nde tuuti. Si Pullo Fuuta sikki ko ñande guriwal bareneete, haray o jaldi e jalooɓe mum. Kono mi faala yewtude ko fii Hajja Binta Laali Sow. Dogi laawi no ɓuri darti maayi. Ko goonga, Hajja Binta Laali Sow anndaa Aliou Ba. Sabuna fewndo Hajja Binta Laali Sow maapino. Fewndo Hajja Binta Laali Sow wona no wi'eede ɗo ko yummiraawo ñanneejo. Fewndo fulɓe ɓen halduno fotti, Binta Laali Sow wondotaako. Fewndo jamaa on fow tinduno konngol gootol, o yummiraawo ɗo ko mayde nden o habbi. Ko fewndo on suma julɗo Allah on faabii mo. E ley konngol Général Mamadi Doumbouya, fow yi'uno ka Ceerno Mamadou Ba, yettaaɗo Ba mo Dingiraawi on, ka ƴettuno caabi oto on, watti e junngo Binta Laali Sow. Enen fulɓe ɓen fop, alaa mo yi'aano ɗo Binta Laali Sow. Fuɗɗori président parti politique, naɓi blogueur, naɓi artiste. Ko hombo jindaynoo Conakry mo alaano yi'ude Hajja Binta Laali Sow ka hirdeeji, ka hirdeeji ka Alpha VIP, ka hirdeeji ka Pooɗa? Ko sendi Binta Laali Sow e waalugol e yaasi ko Général Mamadi Doumbouya. Ko sendi Binta Laali Sow e hersineede e aybineede ko Général Mamadi Doumbouya. Allah waɗi barke Général Mamadi Doumbouya. Miɗo weltano on Hajja Binta Laali Sow. Ta gooto ƴettu problème politique mum waɗa e innde mum, ko non tigi woniri. Pullo Fuuta ko haaju mum anndi, ko hannde anndi, anndaa hanki. Sabuna fewndo Binta Laali lettoto, fewndo Binta Laali sonjoto, fewndo Binta Laali waalayno e yaasi. Enen fulɓe Fuuta ɓen en annditanaano Binta Laali. Ko goonga, Binta Laali hannde o naati e suudu, ko Général Mamadi Doumbouya waɗi ɗum. Binta Laali heɓi otowal, ko Général Mamadi Doumbouya waɗi ɗum. Kala waɗanɗo ma annditay mo. Ɓe wi hay bareeru, sa okkoray ndu ndu ñaama, ndu aray ndu waalo ka dambugal ma. A anndi mari maayi, ko ni wawata wonirgol. Fewndo men wiyayno tambitoɗen Hajja Binta Laali Sow, onon ko nayowu maɓɓe ngu yiyayno ɗon. On yiyatano ko ɓe waawi kon. Awa si ɓe inni ɓe annda Aliou Ba, ko goonga maɓɓe. Hay neene Aliou Ba alaa wolde fii Aliou Ba. Fii on ɗum an neene ma heɓuɗo ma on, yaltaali wowli fii Aliou Ba. Awa ɓe wi, ñamaku ko hunduko yahi wana boɓi. Boɓi ɗin no anndi ñamaku ko patron. Général Mamadi Doumbouya, ay tun hiɗa wondi e nafa, hiɗa wondi e ballal, hiɗa yurme. Wallahi jama wona e ɓaawo ma. Okkorɗo ma o ɓuri ma. Ko ɗum waɗi si mi wi, min mo waɗana lan ɓura lan. Hajja Binta Laali Sow, wona e ɓaawo Général Mamadi Doumbouya nan. So on wontidi e siga amen menen ɓe fulɓe, haray on jalidi e jalayɓe on. On wuuri ɓuri duuɓi 60, 70, 80. Ko Pullo Fuuta hombo gaari otowal okki on? Woɓɓe no wiya ɗo wo ko contribution de l'État. Awa ko fulɓe Fuuta contribue fii partiji politique. Ko hombo anndutunoo ɗon Hajja Binta Laali Sow wi okkoron ɓe geɓum? Ko hannde hewti. Ko hannde anndoton Binta Laali ko Pullo. E nder artiste Afrique de l'Ouest on fof alaa ɗo goreejo Binta Laali mo alanaa hoore mum suudu, alanaa hoore mum otowal. Kono ko fulɓe Fuuta yeeyi ɗo œuvre ji Binta Laali no ñaamo waala e hoore ɗum. Goɗɗo suusta wolude. Awa Général Mamadi Doumbouya, miɗo toroma tombitagol Hajja Binta Laali Sow. Ko goonga maɓɓe ɓe annda Aliou Ba. Hay si ɓe annduno, ɓe annditaali. Taw ƴettu fenaande fawon Hajja Binta Laali Sow. Pullo Fuuta yahi ɗimmo mum no yaara yeeso tun o mono. O wona neɗɗo filtriiɗo. Parce que kamɓe sago maɓɓe ko ɓe yiya tun ley, ɓe yiyataama dow. Haray ɓe salmina Hajja Binta Laali. Min nay non koye paykoy. Wo ko teewu fay wo ko taku ɓowri wo ko follere anndata. Mahe, follere non lammata laabi ɗiɗi. A ɓe wi, wo ko jambata ɓowri o accanay taku, ka ko taku ɓowri o accanay jambata. Hay fii pulal ngal ko ma yewte haa faamondire. Wassalam.